Faami. Kala ko ɓe wowlanma, si ɓe innima ko a ñanneejo, ta jaabo ɓe fanko. Ñande goo Allah yottanto ma. A faami? Anta min ko ɓe waɗi ma waɗde ɗo, ta sikku de min ɗum no welde lan. Min lan hannde ko ɓe woni ma waɗde ɗo kon fof, si mi yalti, mi heɓoya ko waɗa, mi ɓuri ɗum ɗo. A faami? Min ɗum ɗo alaa lan welde. Ɗum ɗo alaa lan welde. An kay si tawi ɗum ko sago ma no biro ma yahata no acci. Kono ko Allah hoddiri o ko ɗum laatoto. Ɓee ɗo kadi ko sina biro ma ni. Ɓe wawi wa woofonde ma, si ɓe yani e ma ko an fusata. Si a yani e maɓɓe ko an fusata. A faami? Ƴettu Allah njaatigi. Gonɗina, yondinoɗa, muññoɗa. Kala ko heɓuɗa, anndu ko Allah windanino ma ɗum ɗon a heɓay. A faami? Mi supportaɓe fes, mi tawtaɓe ko ɓen ma waɗde ko mi tawtataɓe kadi. Kala ko mi hiima kadi wo, kala ko mi wata ma waɗande mi wallete. Ƴettu Allah njaatigi, ko Allah woni ballo. Faami? Ta wullu, fi Allah mi jeeji. Sinka. Fi Allah. Jarama. Jarama Sinka. Sa wulli noon a wullinay lan, ta wullu fi Allah. Ta wullu. Ta wullu. Rayul, ta wullu na. Mi annda ko ɗum waɗi nena. Ta wullu. Mi annda ko ɗum mi waɗi. Suway liƴƴere nde. No waltaade gokkun gokkun. Ɗum sonji o. Sonji lam moƴƴa moƴƴa. Ndaaro ngo jaabere dane mi nanay ɓe inna ɗum ko lekki jaabere ɓowru. Jaabere ɓowru. Gasi. Acce ɓe warba ɗum ɓe addana o. Fewndo ɗo. Hina lekki liƴƴere mi faala. Ko lekki on no faala? Piiji goo no muusi. Ɓuri nawnaaje goo minataade fof. Hannde ko mi won ɗo. E ilan welti, mi weltaaki. Kori ko jam? Hannde ko mi welti o, ɓaa mi fini mi tawi ko mi julɗo, ɓii julɗo. Alhamdulillah, Allah hokki lam an kadi ɗo hannde. Hannde ko mi won ɗo. Naam. Hilan welti, ko Allah hokki lam ko. Hannde sa yi ɓe rewɓe ma ɓen fof no ɗo, ko ɓa Allah hokki lam. Allah hokki lam ɓiɗɗo gooto, mi heɓi hannde ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓiɓɓe tato hannde. An e ɓeynguuli ma ɗin ɗiɗi. Na ko ɓa Allah hokki lam ma. Kono wonde. Si te jon hara kon tato mi heɓuno worɓe. Kala mon jombi ka rewɓe ɗiɗo. Hara woni on jelo. Hara woni on jeenayo. Worɓe amen tato e juuɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo ɗiɗo ɗa. Tati nde laabi tati ko jeenayi. Hannde mi ɓiɓɓe jeenayo. Si tawi noon kala mon watti ɗon ka ɗiɗo, hare kon to fokkiti ɗe. Enen no fof kala mo tuttude ngo loppoto. Ayi seede jurriya no moƴƴi. Kono alhamdulillahi, ko an tun Allah hokki lam. Lam weltani Allah. Fewndo mi hewtaali ɗo, mi yawno Siin. Te mi yehi Siin soodugol e maakitiiji. Ɗum noon ko neeɓi mon ma wolan. Ɓa on tuma. Tumari ben mo maayaali. On tumari ben noon woniri, ay ɓe maayaali. Ko ɓen goy maayidi e ndi jawdi mon. Noon woniri. Ko ɓen naɓi jawdi mon. Ɓa noon ɓe inne ñama ko haala, ko ɓiɓɓe ɓuri haala. Andi Mama Zaro ma so woni banti. An ara na ɓi banti. Ah, naami ɗum. Gasi, e ko ɓuri mina bo Siin. Na fi ɗaɓɓere jawdi tu, na soodu ko maakiti tu. Ɓen Siin maakiti alaa ko alaa ɗo. Mi yehi mi, on tumara mi jombaali. Mi yehi mi jinde usine ji ɗin fof, ndaar ko si mi ɓe usine, ko ɓiɓɓe wona moƴƴineede. E ay baabe mo feeti. Mini mi ndaara si mi yi'e ɓiɓɓe ko wona moƴƴineede to usine ɓiɓɓe. E, ɗum alaa few. Alaa ne. Awa ɗum ɗon. Woni haa mi arti. Ɓaawo ɓe ngam maaji, wakkilo jomba. Min mi jomba, mi hewtanaalo ɓe wi'i o e jomba. Si setti, si setti, si ɗa faalaa yo dabbunde nde dabbunde no ara hara, ko yo tawde tawa heɓi, a aaway law. Naam. A aaway law, fiya helu law. A remay law, fiya hiw law, wa a law. Buy ñawloto ma, adi kañum ɓenndinde. Naam. E jooni e nder hoɗo ngon fof ko on 15. Si tawi noon 14 fof no ñawli ma, tamar teddunga ka alaa teddunga. Ko yawto ma. Ay, goonga. Ko ɓaa noon a remi law ka. Ok. E hannde alhamdulillah Allah hokki lam ma. Mi tawi ɗum ɗo usine wallata lan, ɗum ɗo porto wallata lan, ko Allah wallata mi. Naam. Hannde ko wonnen ɗo, hiɗen ɓeydi melan hiɗi en ɓeydo. Ñande mi yehi ko jamaa ɗo, mi ɗon paykoy ko gerata. Paykoy ni ara ƴawa. Hoore ma mo soro mum, hibba ndiyam, ɓe doga. Taanira. Mi ndaari haa, mi jali, mi jali, mi jali. Kono anndi jaleeɗo goo ko gondi hikkotooɗo. Naam. Welo welo goo si hewti. Sa miijitaaki a wulle. Mi yii nden ñande koye paykoy no fijira. Mama soroɓe mum ɓe. Mi jooɗi, mi miijiti, mi miijiti, mi miijiti. Mi tawi ɗum ɗo ko dokkal Allah. Ɗon on Allah woopini lan to mi alaa taaniraawo. Hannde la mara sumde. Susi fof ko mi mari hannde ko yo Allah hokkan taaniraawo. Mi alaa ɗum. Ɗum le soodotaako. Ko mi sooda ɗum ɓiɗɗo, na taaniraawo mi soodata. Kono alhamdulillah, Allah hokki lan ma. Lan tanƴini. E o ɓeynguure ma ton. Naam. Mi sikku on yeddondira. E hay gooto. Rewɓe ɓe Allah okki mi ɓen ko haa ɗo. Hay gooto e maɓɓe alaa la yeddude. Alhamdulillah. An e Kadijatu on haɓaaka? Few, few, few. Awa gasaani. Gasiile yo. Mi sikku hakkunde mon ton woodaa e yewtereeji, fewjereeji ko fewjuɗon onon ton. No woodi dey ko ɓe fewjani lan kono. Ɓe fewjanan ɗon dey, ɓe fewjani lan huunde ɗon. Kono tawi mi wakkilaaki. E ko fii honɗun non? E ɓe wi'i lan yo mi jombu tataɓo. Min non miɗo sutii no mi fewndori. Sonja o wa sonja. Allah okkaali men ɓiɗɗo ko goonga. Kono no gasa hara Allah no yeɗi men. Si Allah no yeɗi men, men heɓay. Ko ɓe ɗiɗo wonɗo. Min ni min hannde kon paykun. Yo mi jombu rewɓe tato, mi paykun foto woni. Hay duuɓi 30 mi heɓaali. Min ni ɗun ɗon dey min mi wakkilaaki ɗun ɗon. O moyin hara meɗen marno jawdi seeɗa. Hara no sitta. Kono ko men remi ka dunkiire o ko ɗun ñaametee. Ko remi heɓi ka ngesa o ko ɗun ñaametee. Mi waɗa rewɓe tato honɗun? E Tabara. Naam, baabe. Hannde sa yi mi ƴetti innde ma nde mi tummi ko nder deftere. Ko ɓa ko a julɗo, ko a ɓiɗɗo julɗo. Naam. Sina Allah waawno ma innugol Falmawal ma Birikkiire. Kono ko fii honɗun? Ɓen ɓii kero ƴaway. Ɗi ɓeynguuli ma ɗi yi'uɗaa. Wota sikku ko ayɓe ma non. Si ɓen no monani ma, anndi ko no ɓe waɗata. No ñaama, no yoora, ɓe watta ko maafe ñaama maaya. Tabara. Naam, baabe. Mi lan tanƴini. Naa ko ɓa mi darni suudu si Allah okki lan. Naa ko ɓa mi jindi ko mi jindi Allah okki lan. Ko ɓa mi jombi. Islam o wi'i, si a jombi, a heɓaali jawdi, a heɓaali ɓiɗɗo, jombu kadi. Sa heɓaali jawdi, a heɓaali ɓiɗɗo, jombu kadi. A heɓaali jawdi, a heɓaali ɓiɗɗo, jombu kadi. Ɓe wi'i ta décourage, wakkilo haa timma nayo. E nder ɓe nayooɓe, wooday ton mo Allah okki chance. On fof on katidataake. On fof on katidataake, ɗum ya anndu ɗum ɗon. Wakkilo jomba. Si tawi ɓeyngu ma fewjanii ma ya jombu, anndita no woodi rewɓe goo. No woodi rewɓe goo ko warooɓe moodi mum fii siina. Huunde ko lannata, ko maayata acca. Ko a hunnanta. Gorko haylotooɗo no anndi gila o fuɗɗi haylaade. Rewɓe ngelo o yiidi. Tawa ñande o jombi nden kadi ko nden ñande kadi o ɓuri wembere e sonnaajo. Ko huunde nde lannata. Debbo haylotooɗo no anndi ko rewɓe, worɓe njelo yiidi. O wata e kontugol. Kono ñande o hendondiri e goɗɗo ko heso goo o, o sikke haa hannde aɗa yiidaade. Donc si fii ɗum wariima, ma warii goɗɗo fii ɗum haɗa calcul. Donc min si a jaɓanii la, ɓa jaɓay la ngani na wuɗaaɗo. Wallay na wuɗaaɗo. Wallay ko a barkinaaɗo. Wallay a aanata. Wallay a waasata. Wallay a tampata. Hay si ɗe tampi tampere nde luttata. Tampere nde luttata. No woodi tampunooɗo haa Tabara. O tampi, o tampi, o tampi. O ni o yahi o warto. O ni o yahi o warto, sabu no Allah añii mo, Allah yiɗaa mo. O yehi kentun, kentun fii wartagol. Goɗɗo kay iwtiri ɓaawo makko. O wi ko iwtiranɗaa ɓaawo? O ko sa wartike, mi ƴetta ko ɓorniɗaa kon. O wi Allahu Akbar. Jaka mi tampa. O yiltiti. Donc ya anndu ta sikkuɗa tampi. Hiɗa waɗa goɗɗum. No gasa Allah waɗira goɗɗum sabu ɗum ɗum. Ya anndu ke na sonnaajo o sonnaajo fewjantama wakkilo jomba. Mi yiɗaano son ko mi sella. Ɗum faala maakude hiɗon tawti ɓe rewɓe yo mi jombu tataɓo. Ko mawɓe maɓɓe ɓen tawti ɓe ɗon, ɓe tawti mawɓe maɓɓe ya jombu ɓe, a alaa goɗɗum. Ko fii onon hatta mi tawta ɓe. Ayi hande goɗɗo kataaɗo haa wiya o nangidaama e ɓeyngu makko. A yii ɗum? Si a jombi tataɓo, ko problème non. Gera weltike. Tour, tour, balɗe 6. Ɗa ɗiɗi, ɗa ɗiɗi, ɗa ɗiɗi. Hey, Allah waɗi, hey, Allah wari goɗɗo o ñande ara. Goɗɗo maayi o ñande Allah waɗi. Ani ko mi haalan maa kon, ɗum warata nan. Ɗum warata. Lan mari goreejo, ko ɗum golle makko. Ko e motel o no gollude. Na ɗe wernugo mote aroɓe. Ko kanko tigi ko rewɓe o habbi. Rewɓe o soodata.